بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo naasaande nogase jeetati mbooy hitande ujunaje nogase nayi ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum alhamdulillah en juule annabi men tedduɗo mo jamiɗiɗen juule kala saha korsuɗo e ɓerɗe men nelaɗo tedduɗo mo jamiɗa ya juul sa juuli kadi e mum ko an nafata en duwanima jinnaɓe men nde tawno duwanade jinnaɗe mum koko jangga woto ufnoɓe woto weddoɓe jungo woto furoɓe woto haal sawtawol ma e dow mabɓe woto yennuɓe woto malluɓe woto ƴattoɓe woto aybinɓe woto ñohoɓe yiɗɓe teddinɓe huufɓe ɓattoɓe saɗa wawi waɗanɓe sa wawa jogo haala moƴƴa sa wawa hentoɓe wota buɓɓade mabɓe yimɓe moƴƴuɓe barkinɓe dañɓe gande dañi suturo dañi fayidagal dañi annoraji mawɗi ko yimɓe ɗoftiɓe jinnaɓe men ha woni gonga an ɓiɗɗo debbo e an ɓiɗɗo gorko sa yiɗi yeynade janggo ha hoodere ma jalba woto huɓɓin wonki yumma woto huɓɓin wonki bamma kalde kuɓɓinɗa wonkiji mabɓe wonkima huɓɓatde aduna kala wonkima huɓɓat kala ɗo mbawɗa ede wonkima huɓɓat nde nimsata ha duttoɗa tawɓe maayi heddata buɓɓo e aduna ma a fewata ɓe ko kamɓe goni aljanna men aduna o ko nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wi en ko aljannatu tahta aqdami ummahatukum ko kamɓe nene o e baaba o ko ɗo aljanna men aduna o woni sa yiɗi dañde suturu aduna barke aduna nema aduna sukka e mabɓe teddinɓe yilɓe hormoɓe ittanɓe gueɗal sa wawa ɗum rentoɓe wota buɓɓade mabɓe aduna ma wonta buɓɓo ha aduna ma gasa ka buɓɓiɗo sa yiɗiɓe a toppitimaɓe a yiɗiɓe Allah yinma toppitoma nde tawno ko Allah wi ya ɗofta ɗum ya ɗofta nela ɗum o fawni hen jinnaɓe ha timmi dokken ɓe gueɗal mabɓe jiɗen ɓe korsinen ɓe mawɓe men to banggue diine jiɗen ɓe korsinen ɓe ɓattoɗen ɓe so tawi woni en ɓattakiɓe kam woto jennen ɓe woto bonniten ɓe mawɓe men tambiɓe diine l'islam o mbawi jangguinde ɓiɓɓe men e sukaɓe men sen bannaniɓe haydara kam woto ñohen ɓe woto bonniten ɓe so en jiɗaɓe woto bonniten ɓe ɓuuri moƴƴande men ko jiɗen ɓe nafen ɓe nafqen ɓe korsinen ɓe mbaɗen ɓe dow ɓe jooɗa kono hande so tawi ceernaji dañi oto dañi galle jooɗo dañi wutte jooɗo tan ɓe keɓan volumaji tan e posuji ɓe hay gorna koɓe ñamata ko nema neɗɗo wawa rende qur'ana wona basɗo al qur'anil karim no foti no qur'ana haala Allah wona e nder ma mbiɗa e ñam leydi neɗɗo wawa jogade haala Allah ngarɗuka tedduka payodinka o wona neɗɗo cifiɗo jikkuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam lomtiɗo annabaaɓe o ñaama leydi wiya jooɗo leydi
ala sa yiɗi annabi o sallallahu alayhi wa sallam a yiyani ɗum a yiɗat ɓe jooɗiɓe hannde ɓe sabu ko ɓe goni lomtiɓe annabaɓe nder leydi ndi no ɓe mbayi fof noon e sifa no mbayi fof jikku ko jikku tan kono neɗɗo o ko Allah waɗi makko a hokkat ɗum hurumo ha timma sa waɗani ɗum tan a firguitto e makko walla kaala e makko janggo ko ene firguitma an jiɗen khalifa men aada ɓenne kadi ko tambini men aadaji men ha timmi e nder guure men tufɗe men nokkuji men ɓe keedan hen caggal jiɗen alɗuɓe men ɓe sabu ɓe balla de aɓe balla ko jooɗi gollani ko ne heewi ko gollata ko heewani kono ƴeewa galle no woruno fodde pittaɗi nogas ene galle ko neɗɗo goto ñamminta ɓe alhamdulillah alhamdulillah galo nana e wuuro he alhamdulillah ko nafata ko ne heewi kono jiyata nafoore nde koma o maaya tan nde yolde feeña aɓe nafa de kadi alhamdulillah yimɓe ɓe ne nafɓodira yettude Allah seeɗa dañeteɗo o moni kala ne sira ene barjita hen goɗɗo o heddoto noon ko aduna ko weendu mawdu ko mbalka mawka heewata feeñata sowona jomum maaya yo Allah rokku men yiide ko watte ko duwonɗen waɗoɓe gila aɓe nguuri ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama du'aw mi duwanimama min mbaɗa fini alhamdulillah assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe garani jewte meɗen seydi Sy wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma en jetti Allah no feewi Allah gartirɗo en ɗo e addande en jewte men en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en calmini julɗo foof ɗo wawi wonde e jokli windere de kono en gardini e ɗin calminali tedduɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calminiɓe no feewi caggal ɗum en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calmini ɗon Baye Fall ceerno Mahmoudou hono Oumar Sow ha to Yarimale kono en calmini kaw men sehil men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah dumno e makko cellal ko ɗon calminen guiƴi men sehil men ceerno Abdullahi Khalilou Seydi Mbaye kaw Ahmed Tidiane Sakho kaw Moustapha en calminiɓe kamɓe kala en calmini Ifra Karfa Sow e sokhna Hawa Seydi Sow Fadimata Bakku Gueye en calminimo kankone Seyni Sow kono Aïssa Soumare en calminiɓe kamɓe foof Ahmadou Sy to Le Havre en calminimo kanko e cuddiɗo makko Haw Konté en calminimo kanko e ñamo ñebbe hono Gaynde Diako jibinaɗo de mi salminima Salmata Ndiaye mi salminima en calmini Samba Gangue ha to Le Havre en nawtatemo ko Bosyaɓe kanko e cuddiɗo makko sohna Khadijatou Dia yo Allah yoɓon moƴƴere en calmini Baya Thiam nawtatemo ko ha to Sindiane Podolal kono noon en calmini cuddiɗo makko moƴƴo o denɗi men hono Aissatou Ndiaye en calmini mawɗo Sharif Mbodj en calmini cuddiɗo makko hono Soda Konté mawɓe moƴƴuɓe kono en calmini Dieynaba Konté e joom galle mum ceerno Yahya en mbimo Konté kono en calmini Samba Gueye kañum e mawɗo moƴƴo kadi hono nene men Manguel Gueye rahmatullahi Gueye en calminimo en calmini mawɗo moƴƴo hono Baba Dawda Thiam e gondiɗo makko mawɗo moƴƴo hono mawɗo men Mounoy Mbodj ko ɗon calminɗen Baba Sildou Mbodj gorko moƴƴo
kono en calmini tarabnaɓe mawɗo hajja dieynabou seydi ba mawɗo mariame tagurla mawɗo jawarel e mawɗo sokhna aichatou ndiaye niass kono en calmini denɗam ñamo ñebbe hajja tarawore yo Allah junnu gurnameje mon hokka on saggoje mon onon kala en calmini dendagal musidɗo men ɗo wawi wonde e jokli windere nde kono en calmini sokhna Zeynabou Thioubou kono en calminimo debbo moƴƴo jiɗɗo moƴƴere en calmini Kadja Mbaye ha to Sanoua debbo moƴƴo bani men debbo moƴƴo kono en calmini Astou Diaw ko ɗon kadi calminɗen Binta Oumar Diop en calmini mawɗo moƴƴo kadi en ñaaguima Allah nde Allah hebbinta e makko jaam hono sokhna Aissatou Wele mawɗo hamme si salmini jeefu e tokare nene sa haalde galle men Afrique mi salminiɓe en calmini mawɗo moƴƴo Tamara Ba yo Allah junnu gurdam o lowa cellal kono en calmini Aminata Jumannere toon to Meylous kono en calmini sokhna Aissatou Dem toon to Tiwo to en calmini soɗigunaɓe foof kono en calmini senjenaɓe ɗum noon Seydi Saar mboɗa andi mi artirade ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle ɗon gartiɗam konngol ɗo ko ɗon calmitimi dendagal bandiraɓe ɓe calminɗaɓe kala e dow inde mabɓe e dow ɗemde mabɓe min calmitimama minen kala e dendagal hettiyankoɓe kala min calmitimama ceerno Khalidou haade mi arde ma seeɗa tan mi acci ɗo hen no ɓataki tokoso en kaalinomo ñande altine nde eɗen ñaago bandiraɓe eɗen ñaago bandiraɓe Allah dewi neɗɗo kala ka alana ɗum gandal e humpito woto jaab haalde hen hande o rendo men wonti kadi ojoji ɓoli ɓene pela mawɗo leydi jaltuɗo o ɓene ñiŋa goɗɗum ɓene mbiya o waɗi ni ɓe mbiya o watti ni moni kala gande addata ko miijo mum hay goto en ƴoganɗo laaɓi ƴogɗo ɗo laaɓi tan ko kamɓe ɗiɗo ɓe jalta ɓe kaala walla ɓe kuccita e télé ɓe kaala walla joddoɗa e mabɓe ɓe kaala nana kalna yimɓeɓe kala ko wona ɗum ko ɓeeto golle neɗɗo ara tan waɗa sondage waɗa walla waɗa idée mum tan yaltina ko sikki ko walla ko fayi ko haala ɗum noon ne ɓeydo wilde haqillaji musidɓe tedduɓe ene ɓeydo wilde haqillaji ko woni gonga ko lamɗo leydi suɓama ko yettude Allah alhamdulillah ko en ɓiɓɓe leydi enen kala ko en ɓiɓɓe leydi kuccenen golle goppen won e ñiŋoje ha tentino woni yimɓe kadi ƴattotoɓe réseaux sociaux alay saago ndentenen ɗum ganden leydi koko laamaɗe neɗɗo kala ko kalɗa hen koko hetta andu ko kalɗa andu ko ƴettuɗa andu mo kappuɗa andu yataw janggo kadi sa noddama yeeso lawol aha ko an tooñi so hay goto yaltani walludema ko an tooñi neɗɗo yo jaggu ɗemgal mum huccana golle hankkadi ne haala gasi alhamdulillah ko yettude Allah ceerno Haali Abdullahi Sy yewtere nde hande en teddiniri ɗum yimɓe tedduɓe yontaɓe labtuɓe pulagu no fewi woni Jolof so Allah addima Jolof naɓe ko fulɓe tedduɓe Jolof naɓe ko fulɓe wawɓe teddinde Jolof naɓe ko fulɓe fulliɓe fulfulde en teddiniriɓe en pawi teddugal ngal foof e dow inde bani men debbo sokhna Bouya Ba mboɗo andi hande ko an woni lamɗo jalluɓe e kan hanɓe e kahakaɓe hay so tawi metti tanum saabu boɗejo yummum walla mbiyen boɗejo yaye mum princesse joom galle mum hayso metti ɗum ɗo henna ha gaydaɗal ko an teddinira hande yewtere nde sokhna Bouya Ba salmini joom galle ma e ɓesgu ma kala en pawi calminali jinnaɓeɓe pap e galle o foof e dow inde maɗa ko noonne kadi calminɗen imam wuuro gaydaɗal mo ganduɗa beele juuloya salar kuma ummine
en calmini feewi ceerno Sadibou min calminima seydi Ba gonko moƴƴo julɗo gaynako timmuɗo yo Allah yoɓe moƴƴere almudo kadi timmuɗo min beltima no feewi ceerno Haali Abdullahi Sy gonɗen koye annabi Ibrahima o naati Misra police keerol leydi Misra nanguimo nangui joom suudu makko tawi debbo joɗɗo cuuɗaɗo e ililal nana nder ɓe degginimo ɓe nayimo to lamɗo o ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Waaleykum ssalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won ema en jetti Allah no feewi Allah moƴƴo moƴƴanowo jiyaɓe mum o moƴƴani en kadi hande wawde jottade ɗo e addanden jewte ɗe gownoɗen addude mi weltanimama no feewi kadi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui gaccirnoɗen en gaccirino annabi Ibrahima yehino leydi Misra ha lamɗo o heftino cuddiɗo makko ko ɗon jarannoɗen renannoɓe laabi woni police ji ɓe nangui cuddiɗo makko hono yummen Saratu ɓe nawani ɗum lamɗo o noon daari cuddiɗo mum annabi Ibrahima o daari ɗum tan o ronki ittude e mum guite o wi oɗo debbo koye ina yooɗi koye Ibrahima ne dari to ene hucciti e mabɓe kanko debbo o ina sara makko police ji ɗi gaddi ɗum ha ɓattimomo ɓe dokkimo debbo o noddi Ibrahima kanko lamɗo o biyeteɗo ɗawɗis o noddi Ibrahima ari nde Ibrahima ari ha yettimo o wi man hadihi l mar'a holi oɗo debbo ko woni ɗuma no mbiyeteɗa an o wi mbiyetemi ko Ibrahima o namdimo kala ko namdimo Ibrahima jaabimo o wi aɗa andi ko jinmi Ibrahima wi ala mi anda o wi jimmo kalna kam oɗo debbo ko holi on o wi oɗo debbo ko bandam debbo on ɗo bani ko debbo noon to banggue tago kono ko noon tan o wawi wiide ɓayde o nani ko nani e lamɗo he ko o wimo ko bane debbo o wi aha lamɗo o heɓɓiti wimo zawwijini iyaha jinmi ko desna kammo ɗum tan woni ko cohlumi ono yooɗi no feewi ene weeli farnorade omo weeli wiide cuddiɗam neni jimmi tan ko desna kammo dokka kammo mi resamo mi waɗamo cuddiɗo ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou debbo joom suudu baba annabi Ibrahima o fiɗi lamɗo e ɓernde aɗa andi debbo joɗɗo walla debbo wonno heewirta aɗa andi neɗɗo ne yooɗa ni taw ala jarabi nder won rewɓe ne ngoodi ɓe jogii jarabiyaji mawɗi e nder maɓɓe wonno gorko yirataɓe tan ɓe jogii kure bonɗe ay kural aɓe jogii kure ɓe piɗanma koye ɓernde ɗo gonɗa fof haqqille ma koye maɓɓe heddoto ɗo gonɗa pop haqqille ma koye maɓɓe heddoto ene wona e haala maɓɓe ene wona e mbaadi maɓɓe ene wona e maɓɓe ene hawni lamɗo o noon fiɗama kural yidde ronki majje futtini guite ene laara Saratu est ce que Allah alhamdulillah ceerno Khalidou lamɗo o ɗaɓɓi annabi Ibrahima nde resnatamo Saratu holko baba annabi Ibrahima jaabimo kanko lamɗo mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin
en calmini Mouhammadou Abdullahi Sy, en calmini galle o kala hay goto en keddani. Seydi Saar, mbiɗa joni holko annabi Ibrahima jaabimo kanko lamɗo o caggal nde o wi kanko lamɗo o nde o huccita Ibrahima o wi jimmi ko dasna kam oɗo dokka kammo mi resamo. Holko Ibrahima jaabi? Ibrahima heɓiti wi innaha mutazawwija, kanko ko desaɗo. lamɗo o wi ala, ɗum ko desaɗo ala hen, ɗum hatta kam resdemo jimmi tan ko ballaka mi resamo. Ibrahima wi ala, minen debbo desaɗo restataki banggue goɗɗo caggal ene woni e dewgal mum, kanko ko desaɗo. lamɗo o heɓɓiti wimo a hokkat tan mi resamo taw ko an rokkimimo, so ɗum ala mi heftamo e wawnere mi resamo taw ala ko mbawɗa hen. mbete min a nananimi, mbete a haalnaka haalam. debbo tagaɗo foof ɓayde ko joɗɗo, so naatiɗo e leydi he ko min o tagana. kala debbo joɗɗo gonɗo e leydi he ko min jeeyi ɗum. so jeeyaka ɗone, so ari haw naati leydi ndi ko min jeeymu, mbete a nanani ɗum. aɗa foti nande ɗum noon to gummiɗa to. ɗum kam ko hunde saride, ala foof to nanaka e aduna he. joni noon a rokka kammo tan walla mi heftamo e wawnere taw ala ko mbawɗa hen. Ibrahima noon jaɓani, kono noon o ala doole. sibi Ibrahima jeeyaka ɗon e leydi he ko garɗo, kadi ko koɗo, kadi ko keso pul, ko joni joni o yetti, o ala doole. neɗɗo hay sono heewi doole, ɓayde o ari koye leydi janandi, o natti jogade doole. hay sinno ni omo ardi e satiɓe mo, taw ɓe kewine kay, hay sinno ɓe joguitine kay, o ala doole. wadde eɗen gandi ɗo Ibrahima ala ɗo doole. e hoddiro Allah e bawɗe mum, lamɗo o haali ko haali ko, a rokkat katmo tan mi resamo, daña wune, so ɗum ala mi heftamo taw ko e wawnere mi resamo. ƴeewa holko mbiɗa hen. Ibrahima noon addi hen saabi o ala doole, te kadi o jogorano hokkudemo. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. koko jogori wontude ɗaccal buduk badak, aɗen ɗaccal buduk badak sa moɗi haari goddol hukkittako ɓennata. kono mboɗo andi kam sinno ko cosoho wonno tawan acciti ko ɓooyi, saabu yidde mum ko tiiɗi ko foof kulol mum reedu ɓuuri. ceerno Khalidou, ngolɗo keftugol angola e nder rendo men jafoɗon hande kadi ko ñalawma dirmali, kono hanki ngol ɓurno laatade taw wona keftugol ndolago. ayni ne jogui woni yontaɓe, walla nden e saaha mbiruji, walla saaha yontaɓe, walla nalankoɓe, walla yimɓe yontaɓe, walla tinnaɓe, walla landaɓe. so gaare wuuro tan aɓe kewi dahade ɓerɗe rewɓe. a yiyat tan wooda rewɓe tan ɓe ɓerɓe daha haqqillaji mum foof keeda e mabɓe, ya ha dewgal jomum bona hen. ya hankkadi ni ha debbo wona tirini hay joom galle mum, so ɓernde dahama yeehi, nden ene jogui ndolago, taw jiida e ndolago oɗo lamɗo, taw ko ɓerɗe dahete. saabu aɗani ɓernde fota yeewe, so yeewama tan goɗɗo heƴat hen, so heeƴi hen tan ɓernde yiyata. so ɓernde yeehi o monɗo tewe ƴiƴam, kanko foof monɗo yeeso ma ɗo, kono ɓernde makko nde ala ɗo. ɗa ene jaari accude hakkille. kala gorko yo ƴeewɗo, sa ƴeewani ɗo tan firguitere mawde ene wona yeeso. ceerno Khalid Abdullahi Sy, ɗo de so wona ballal Allah yanti hen weeɓani. ɓayde ɓe gardi haɗo to ɓe battidi e koɓe dewni hen hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo, hakkude Ibrahima e oɗo hen lamɗo jiɗɗo rewɓe e Saratu nan ɗon, yaadiɓe Ibrahima nan ɗon. Seydi Saar, mi salmitimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya wona jaam. en calminiɗo mama Habi Seydi Diop, Dieynaba Diawara, Binta Diaw, en calmini ɓeɗo kala. yo Allah yoɓɓe moƴƴere.
yo Allah humto hajuji kala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seydi Saar mbiɗa joni noon Ibrahima e lamɗo gardi ha ɗo joni holko rewi hen, holtoɓe cetti, holtoɓe battidi. A jarama. E hoddira Allah e bawɗe mum, lamɗo o ko wino ko waɗi ɗum, o hefti debbo annabi Ibrahima o taw ko e wawnere. caggal annabi Ibrahima jaɓani tottudemo debbo o, ngam debbo o ko cuddiɗo mum, ko kanko resi debbo o. O wawa ƴettude on ɗon debbo omo totta lamɗo o. E hoddiro Allah, lamɗo o wi ɓayda tottanimi, mbiɗa hefta debbo o e wawnere, taw kadi ala ko mbawɗa hen. lamɗo o ƴetti debbo o, yaadi e mum, woppi ɗon Ibrahima ina dari. O nawimo to nder hoɗorde makko, omo yiɗi humpitade debbo o, o yetto ɗum. O nangi yummen Saratu, kanko lamɗo o, o naddi e mum nder. E hoddiro Allah e bawɗe mum, e mbi annabi Ibrahima wonnon ko kulɗo Allah. Kadi en kaali alhamdulillah, Allah tottimo peewal makko gila omo famɗi. Allah waɗimo kulɗo Allah gila mo famɗi. ɗum waɗi Allah wiya Qur'an, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل. من توتي النبي إبراهيم peewal mum ko adinde omo hellife. sa ƴeewi nde o wedda e jeygol, konngol wi o yarata ko duuɓi 16. konngol gongol wi ala ko duuɓi 26 o yaranno. ala kullin ko suka tan. so 16 o ɗum kam seeki aada e wonde suka, kono suka wona bange duuɓi, mangu wona bange duuɓi hen sahaji. hay sinno ko duuɓi 26 o yaranno, eɗen gandi ko suka. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy a jarama, golle ma jooɗi peewi. yo Allah nurɗen gandal ngal. eɗen eroɗo setan, eɗen gandi ne jogui rewɓe e nder rendo aduna o, taw kadi koye tettere mawde tettete. ɗum woni oɗo lamdo ko jogori wadde ko yidde tettude e wawnere, yidde forsude, ɗum woni ko wiyete viol. eɗen gandi viol ko hunde bonde. enen kala ken jibinɓe, ɓiɓɓe men rewɓe, sa daari ɓiye no mbayi ha weltade ni, no wata yodde yeeso ma ni, no jurmortoɗamo ni, yurmono noon ɓiɗɗo janano goɗɗo debbo. ka yiiɗa wadde ɓiye ko, salo wadde ɗum ɓiɗɗo janano goɗɗo. ka yiiɗa ɓiye waɗe ko, woto ɗum ɓiɗɗo janano goɗɗo. enen foof ndenden kaɓoɗen ɗum, sabu eɗen gandi e saaha kala wargoji ne mbaɗa. jaa suka debbo forcé tette ha maaya hen, ha ware hen, walla ha bona hen, walla ha perde hen contrôle, walla ha huula hen, ha wonta neɗɗo goɗɗo. hande ene woodi reseteɓe gorko ronka famdeɓe, walla ɓe kula gorko ha ɓurta, taw iwi koto banggue gueɗe tettede force. ɗum noon ɓayde ko ɗo kaleten, lamɗo ɗo yiɗi tettude force ɗo, alay saago ndewnen ɗon oɗo henna message. ene fof ndenden kaɓoɗen violence ko fati banggue sukaɓe rewɓe. alay saago ɗum wooda, par ce que wonɗo jomum hulɓinte susata haal, wonmo hersata baɗow ɗum o haalata. wonɗo haala wiyete ko penowo, o deƴƴa, o moftoɗum e makko, wona reetu, yimɓe ne ñiŋamo, o huula haal ha o maaya o haalata, ha o jibina o haalata, saabu so haali moƴƴata, walla so haali o ñiŋe, walla wiye wona gonga. ene moƴƴi, ɗaccen haqqillaji ne moƴƴi ceerno. teddinen ɓe, jiɗen ɓe, dokken ɓe haqqillaji kamɓe sukaɓe rewɓe no feewi, yoɓe ndento. hande ko bonni suka debbo ne weeɓi, drogue ne woodi, poɗɗe ne goodi, poɗɗe ngol goodi. neɗɗo wona he fof yara, wona he fof jooɗo, wona mo heeɓi fof rakka confiance. yo Allah reen. ceerno Khalid Abdullahi Sy, lamɗo nawi Saratu Ibrahima heddudima e peewal mum, kono ɓernde nde deeƴani. holno Allah waɗani ɗon Ibrahima ɗo ɓernde mum deeƴani ɗo?
mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini ɗo ceerno Ousmane Nia en duwanino momo ñanden ha joni en duwima ko jibina ko yo Allah wurnu yo Allah waɗmo mama Kumba Kodda mawnina inde makko Allah hokkaɓe ñamde e barke cukalel ngel ceerno Mahmoud Ly en calmini ɗum en jetti Allah no feewi kanko annabi Ibrahima en mbi Allah hokkimo peewal makko gila mo famɗi e hoddiro Allah lamɗo o nawi cuddiɗo makko naddoyi e mum to nder suudu mum o naddoyi makko nder suudu aɗa andi Seydi Sar kala gorko bawnoɗo wonde so tawi a waɗama no waɗani kanko annabi Ibrahima a darima ga lamɗo leydi taw ka koɗo e ndin leydi nangi cuddiɗo ma naddi e mum nder e on ɗon saaha ɓernde ma no wattani hay an hoorema a andata ɗum saka goɗɗo ɓernde ma jiiɓoto no feewi e hoddiro Allah e bawɗe mum to debbo o woni to ene wirni ko nder batimaji kadi mawɗi towɗi kanko omoni boowal ga kanko annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam ɗon tan Allah hunccanimo wirngalloji gonɗi hakkude makko e oɗo debbo sen paami kanko annabi Ibrahima to dariɗo omo ndaara debbo o hono debbo o woni ko sara makko ni omo huccite e mum Allah hunccanimo wirngallo ponnoɗo wonde hakkude makko e debbo eɗen gandi o nannoya ko nder huɓere ɓale ɗe ne keewi hakkude mabɓe kono ɓale ɗe foof Allah ittanimo ɗon e kattanɗe mum wirnitanimo wirnawo wonnogo ɗon ngo ha laaɓi amona ndaara debbo o ne jooɗi e kadi kala ko jogori waɗede e debbo he kanko annabi Ibrahima omo ndaara kono noon debbo o anda lamɗo o to woni to anda Ibrahima Allah ittani ɗum wirngalluji ene ndaara kono noon omo dari tan omo deeƴi omo ndaaraɓe omo ƴeewa ko jogori kewde Allah subhanahu wa ta'ala ko joom hikma wona mere addani Allah waɗirde ndani ngal ɗo gollal wonko addani Allah wadde ngal ɗo gollal nde wonde ko Allah tagi neɗɗo Allah ina andi neɗɗo ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey Allah kanko tagi jiyaɗo makko omo jarribo ɗum e kalno welda no mbiɗani ko noon tigui ko Allah tan jogui hikma mum omo ñaawa hen ko wela eno waɗirta ngam rentinde sikke ɓernde baba annabi Ibrahima hoto anje o debbo Saratu wo itti heɗɗawo ngo onne laara kala ko yarton saabu eɗen gandi sikkeji kewɗi bonni dewle sikkeji kewɗi bonni cehilagal cikkami taw ko cikkuɗami ko wodani bonna cehilagal hakkude men cikkami taw ko cikkuɗami ko wodani bonna dewgal hakkude men mi sikkuma mi sikkituma ha latina ay neɗɗo kala ko cikkuɗa so ɓoyta wonta gonga hay sa sikkita elle karinati ɗo ƴetti wonti gonga e ma ɗum tagui noon mbiɗa sa sikki salliguima boni bonan tan boni ya salligui ɗum neɗɗo yo rento sikki sikke ko bakkat noon Allah wi en neɗɗo sa yiɗi sa resodirama sa sehlodirama sa gollodirama rento woni sikkeji kala nde sikke naati joni hoolare usto kala nde hoolare usti joni fo gasa ten min kam mbaɗa andi mi wawa wurdude neɗɗo momi alda hoolare min somi nasti hoolare neɗɗo tan gasi ɗum tagui sikkitade moƴƴani ceerno haali Abdullahi Sy taare Allah ngal baɗal ngal Allah waɗani sehili mum Ibrahima ngam rentade sikke e sikkitade nde tawno jogori ko bonnude ko heewi lamɗo o e Saratu holko lamɗo o waɗi ɗon mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar mi weltanimama no feewi en calmini ɗo gorgol men
gorgol pongel kono en calmini baba Abou Bacca yo Allah hebbine mabɓe cellal. Seydi Saar mi weltanimama no feewi eyyi ko kalmi ko noon Allah subhanahu wa ta'ala ko joom hikma. Sa yi o waɗi noon ko aɗa andi so wirnodima e lamɗo o tan ɓe goni toon kala koɓe mbawi wonde toon hay sinno ko seeɗa ɓe jalti ɓernde Ibrahima ne wawi bonde, omo wawi nangude nde ɓe jeehi nde lamɗo o yettimoma kanko debbo o. nden noon ɓernde makko ne wawi bonde e yummen Saratu e sahaji kala ngam o sikka lamɗo o yettimoma. ene waɗi worɓe so jomum tini tan goɗɗo memi cuddiɗo mum omo wawi ancirde ɗum cuddiɗo makko o ha laaɓa ha wiya car. ɓenne gooti. Allah noon andi hikma mo waɗiri ɗum, kono o huncanimo kam wirgal wonnogo hakkude mabɓe to woni ɗo. kala to debbo o wawno nawede no wawno woɗɗirde foof e to debbo o nawaɗo no wayi sukkirde foof no wayi wirnade foof haɗata annabi Ibrahima to woni ga ene daramo. kala ko waɗa e makko kadi annabi Ibrahima ene yiya. joni noon aɓene nder annabi Ibrahima nene ga huncanama, kono ko huncana ko hawnaki. sibi en kaalino e jewte men ɓennuɗe ñanden nde nena makko jibinimo ladde se jejjitani en mbi o weddimomo toon. to weddimo ɗo annabi Ibrahima ko tigguyel ko ɗon Allah huncanimo asmanuji jeeɗiɗi ɗi foof o daari ha yettoyi dow o yi kala ko woni asmanuji he. ɗonne kadi Allah wahyimo yo dar less e bawɗe mum e kattanɗe mum. o daari less Allah hollimo leydi ndi ha jeeɗi ɓiiri o andi ko woni toon ko kanko annabi Ibrahima alayhi salam. huncanaɗo ɗen ɗon gueɗe noon so wiyama huncanama to dariɗo hakkude mum e joom suudu mum to nawa to hawnaki no feewi Seydi Saar. ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ngal ɗo hen demal ngal baba Ibrahima ngal naɗen hande ngal kala debbo e gorko ene wawi janggude ɗon feewi gurdam ceerno Khalidou. ɗo tan ko haala ɗo ko tan moni fof so heeɗima tan yo durnu miijo mum. sa durni hen miijo ma ñihli haqqille ma tan ma dañ an hoorema gueɗe kewɗe tikki randa joom galle ma walla joom suudu maɗa mbawa saynude ɗum. taw neɗɗo kala ka alana ɗum dalil walla humpito taw ko sikkiji walla bonɓe nodduma walla goto yimɓe galle mon nenema walla bani debbo nodduma tan haala hunde joom suudu ma walla joom galle ma tan lawoɗa perɗa kaake tikka dumtoɗa ɗum so jammari wondi ko haqqille ma woɗɗani. neɗɗo so haqqille mum woɗɗi tan gueɗe kala accu ha jiira. mi i ɓuuri mi nani nande ene wona fenade tawno hande penalɗe ene keewi. jiɗɗo bonnandema foof ne wawi fenandema te ene kadi kala gaddanoma ko an nawantuma. ɗum noon neɗɗo ne moƴƴi rento no feewi. kadi debbo yo rento sehilaɓe joom galle mum non mbay foof. ɗon e wuuro mon eko taari wuuro mon sa rentima yaadiɓe joom galle ma walla joom galle ma ɗo jibina mawni ɗo dañi fayida rento ɗon kala gorko. kala hen gorko meɗɗo tan yaade e ma gotol c'est fini. joom galle ma wonta dañ fayida e makko. gorko ne ko hono noon e nder wuuro mon taari ɗum kala ganduɗo joom suudu maɗa sa woppani jokkodirde e mum jaada e mum mbadda e mum wone gueɗe tan sa rene gasi o wonta rokku joom suudu ma hurum o wonta rokkuma respect. nde tawno mo yiyanma kala mankuma needi. ceerno Khalid Abdullahi Sy mo yiyanma kala mankuma respect. jiyaɗo joni neɗɗo mawɗo lamɗo mawɗo yimɓe foti mbati ɗum ne kuli ɗum joom suudu aɗa fooɗa ɗum he argay fooɗamo nawamo yirlamo waɗi noon ko yiyante ko hunde mawde kala jiyanɗomo lawol gotol natta hormadema kono yo Allah won ballo. ceerno Khalidou eskey Khalil sehile Allah o sa yiɗi Allah
Allah yidma renma no laamɗo waddi ɗon e Saratu ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. En calminiɗo Dawda Ba nawtenmo ha to Fummi Hara kono tawete ko ɗon ɗo Chersi ɗo. Gorko moƴƴo, gorko newiɗo, gorko gongiyanke, yo Allah yoɓ moƴƴere. E hoddio Allah e bawɗe muɗum koye annabi Ibrahima gonɗen, caggal cuddiɗo makko nanggama nawama nder, o huncanama to woni to, kala ko golla e dow makko omo yiya kanko annabi Ibrahima. En kaali ɗum. Allah waɗiri noon tan ko ha ɓerde makko wawa dejje, o anda oɗo debbo hay goto yettaki ɗum. En kaali caggal nde debbo ummi toon arti e makko, mbete ɓerde makko ene wawa hiɓidade e debbo o heddo e yidde ɗum no yiɗirno ɗum ni gila adana, o anda hay goto yettaki ɗum. Ko ɗum ɗo tan Allah waɗiri ɗum. E on ɗon saaha lamɗo o joƴƴini debbo o e dow daɗɗude. Lamɗo o yeehi hebloyi, omo ɓoroyo, omo ɓorno comci ɗi ganduɗa ko lelorɗi kanko lamɗo o wondi kam ko heñade. Nde ɓe gaddimo nde tan, caggal minitaji seeɗa ɗi o haaldi e Ibrahima, o fadanno kam ha jamma walla ha janggo walla, kono ko ɗon e ɗon tan o nawimo to yinno nawdemo to kanko lamɗo o. E hoddiro Allah e bawɗe mum, Seydi Saar o hebli, o fewniti, o ɓoori kanko gorko o ari o yetti debbo o jooɗi sara mum. Holko woni muuyo makko e yidde makko kanko oɗo lamɗo? O yiɗi ko yettade debbo o yiɗi ko yettade debbo o renda e mum. E hoddiro Allah e bawɗe mum, o jooɗima sara debbo o ƴetti jungo makko, o yiɗi fawde e dow debbo o. Nde o suuti jungo makko tan omo fawa e debbo o, tan jungo ngo yoori wi kon, o ronki yettade debbo o. Seydi Saar o waɗi hunde fof, o ronki, o miiji e ɓerde makko, yomi woppu oɗo debbo mi rutto jungam ngo. O artiri jungo ngo tan, ko yorno ko e jungo ngo iwi, jungo ngo rutti e aada no wonirno. Joni noon wona jungo ngo arti, kadi o ruttini jungo ngo gongol e debbo o, kadi omo ƴeewa mbete ene ɓenna walla ɓennata. Ɗum noon Seydi Saar mboɗa andi ko ɗo kanneten yewtere men hannde. Ma en goppu yimɓe hewɓe noon e tampere, sibi ɗo ma wood wiɓe ɗo en ne welani tajje haala. Eyyi kono kadi ko noon ko hen jeeya. So Allah jaaɓi tan, Allah hokki en tawede janggo e jamma, en jokku holno waddi e debbo he, e kadi holno gasiri hakkude makko e debbo o ha yetti Ibrahima, mbete Ibrahima e debbo o foof dañi ɓoccitade lamɗo o walla dañani. So Allah hokki en hawrude e janggo, ma en jokku ɗum, pamminen holno yaari inchallahu taala. En calmini dendagal julɗo, en duwanima ɗum ne kay. Julɗo foof ɗo woni, en ñaguima Allah yo Allah hebbine makko yurmede mum, yo Allah humtanmo haajuji makko kanko julɗo o to wawi wonde kala, yo Allah hokkumo sago makko. Kala julɗo ɗo woni, en ñaguima ɗum Allah moƴƴere. Yo Allah wallu julɓe, yo Allah reen julɓe, yo Allah humtan julɓe ɓe foof haajuji mumen, taw ko haajuji nafoji ɗumen aduna e lahara. Kanko tan andi ko moƴƴanten, yo waɗanen. Seydi Saar mi duwanimama ko gownoma mi duwanade, nde Allah hokkanma sago ma, Allah hokkuma sutura aduna e lahara. Yo Allah moƴƴirane moƴƴere wiyetede, o fammina ɓesgu ma diine, ɓe daro eɓe golla, ɓe gona naftoɓe taw aɗa wuuri, aɗa daara e bangeji kala no nafirta ni, taw aɓe lomtoma hen, taw aɗa daara. ɗum ne weli no feewi. Yo Allah hokke ɗum barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam, barke ndu lewru korka, barke deftere alqur'anil karim. Amina ya rabbal alamin. Mi weltima no feewi. ɗum noon mi accuma ha Allah hokka en hawrude e janggo inchallahu taala, jokken annabi Ibrahima alayhi salam. Assalamu aleykum
ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل. آمين يا ربي آمين يا ربي آمين آمين. أجارام سيدي سي قول من جودي بيبي بارك الله فيك. أجارام أجارام ما شاء الله. يلا نودين غندنغال يلا يوم مجرد bandiraɓe sehilaɓe musidɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede e nder jokle ɗi kala enen kala mbi amin nde tawno duwa o ko enen kala ndendi yo Allah wanji ɗum e men wonan men ɓuural e barke e nema. kala kadi ko haala ɗo henna yo Allah rokku men rentade naftorade nde tawno ɗum jeeyi sababu yewtere nde ko ha mbawen naftorade ko ha mbawen rentade ha mbawen wurdude gurdam moƴƴam inchallah. yo Allah ɓeydu nemaji ɗi e men. eɗen calmina ɗo henna dinguire ɗe kala weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ko nonne kadi président suudu men SAS woni alhaji Abdourahmani Ka kame joom suudu mo hajji Hawa Ka. eɗen calmina ɗo henna dental yiɓɓe Sar Abdullahi Saar mawniraɓe men tedduɓe yumiraɓe meɗen denɗiraɓe men gorgolaɓe men ko nonne kadi taweteɓe hen en pawi calminalɗi foof e dow inde bani men debbo tedduɗo mawni men sohna Haji Saar debbo mo aljannaje min calminima min juurimama. ko nonne kadi to Boseyaɓe en calmini sohna Aminata Guissé nonne kadi ɗon calmini ceerno Amadou Guissé en calmini dental yiɓe Sar Abdoulahi Sar ceerno Khalidou e dendagal taweteɓe en kala dow inde maɗa jeyna to lobbude yurmede Nouadhibou tawi toon sohna Maymouna Thioub min pawi calminaɗi ɗi dow inde maɗa dental yiɓɓe Sar Abdoulahi Sar taw kadi ɗowgol ceerno Ousmane Ly min beltima min calmini dendagal taweteɓe en kala kono noon kadi dental yiɓɓe Sar Abdoulahi Sar e gardugol ceerno Mamoudou Bouba gorko mo fasu tawete to Angola min calmini min juurima. nonne kadi ceerno Mouhtar Wagne dental yiɓɓe Sar Abdoulahi Sar en calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe hen kala. dental yiɗɓe ceerno Khali Abdoullahi Sy en calminiɓe kamɓe kala en juurimamaɓe en beltanimamaɓe e darde mabɓe yonde fayidinde. dinguire ɗe kala calminama radio ji ɗi kala calminama nokkuji ɗi foof calminama beltanama on ñagama yafuya on ɗaɓɓirama kadi duwaw musidɓe tedduɓe. dande welde nde ñuña ñaña weltina fittandu ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dongari Diaw so tawi ko tariha no lelori ha deeƴa e ɓernde ko musidɗo men ceerno Khali Abdoullahi Sy kaɓirɗe to lore mon YouTube ha ɓuura wawde rewidade gueɗe ɗe ko Saydou Abouba gorko mo Lugsayba gorgol ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe. kala fo moroka ɓural kole sabore ɓorodo windere ala e annabi mo Allah jurno so wona yasin ɓorodo windere ala e annabi mo Allah jurno so wona yasin ɓorodo windere lipo mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo windere lipo mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo windere ngabbani dow kammo hasno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo windere ngabbani dow kammo hasno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo windere Allah rendini aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo windere Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon
nafa